maaji kuuɓe daneeje ñemtini kaymeeji ñalano kerle kirji e sayeleeje ina jaɓɓo ma urgol fiindiiji fiindi bakanci koyle combe fattude ñiɗɗe kolle ba sulal seeɗe silɓeɗum o aari silɓe yani tippe tire inde faaɓe Looking Sandys. gawde damra sufne koye Nothing. e beelel mberkel koyɗi aari sam jaaɓe e mbulumaaje koyɗi aari samba jaaɓe e mbulumaaje tufne caski koylel boy jejje hande wiyete sambo boy koylel boy jejje wiyete na soynom lebade e beelal gawduule ngappugele jeejeeli mango e junnaade ngo wuro cosaan hanki e koliyaaɓe laamu koli teŋella ngo wuro koliyaaɓe muno dum e beelal sowdeera namute dundu jawde e aynaaɓe tufne hayre e ñaarwalte kingo tulan tuppe e mbeyde e ñaaruuje horsundu waɗi bonji jaaɓe e ɓulɓuule luggere wuro foonde kaaƴel sor boññe luggere mberkelti luggere wuro deddi luggere dembooɓe taƴel lelli ɗana weerni ina ñaama ɗiya nayi bañooji ndiddi ko girji ɗinayi noon ko nayi Oumar Bocar Jeyla o rondaw mbaalu waɗi goɗirka suddi ñaaruuji o rondaw mbaalu o rondaw mbeewa o rondaw nagge o rondaw ceyɗe o rondaw berle kulli ƴiwe hal jon narɗaaka mongel yeeyi o Amadou Diallo mongel fulɓe yeeyi mongel yaala ina mbaɗa toɓo ina yaari ko nden minta winde jami kaɓe kañel fuuɓi ɓulli buuba makka e ɓulli buuba yibbe e makkaji tulde kallu kaɓe beelel fowru mi daro e galeba subu mi huccita hirnaani ɓuro Hamadi Gulo e cuuron moylaani ɗumana yaalalɓe o hetti kam worko dundu garwat ɓeemi siriweeni kamɓe cangel boñje mongel faa ɗiina barkeeji sila ɓur kamɓe follere ɓurof barkeeje ɗooni naayaade e leewi barkeeje ɗooni naaya bornaaki wonde wuro Massa wongel Alana wongel wuro Jeeri wongel Siranaade hayre ƴiiƴamɓe a ndaarani junnaade hayre ƴiiƴamɓe duusiiɗam seeɗa
Voilà. Kala jaaɗo ɗum haa yeeyi Voilà. fajjara amadi kuɗi ina ɓarge ndeya haye haydarani e leenay jof salka lombi iwriti funnaange salka lombi iwriti hirnaange cangel fara e salka hamme siidinne e kaƴel dembol luggere cowti ɓaljol fajjara weedu samba jeewo sele kame mbabbari kaƴel toye zile time ɗi balti kaƴel toye zile time ɗi balti bokkulaji tati mbaɗi kiɗe ka tani bokkul jaw bokkul mbay kaɓe bokkul kuro ɓendu jane e kaƴe tindeje buro wulkunaji On kale no video ko.